assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. hande eɗen ɗo e Karang le 6 février 2026 eɗen ɗo gaɗe udditgol juma Karang galle ceerno Samba Ba Ibrahima Samba Ba mo ganduɗa onon fof on jiino juma o wayi machallah. ceerno Hammad Sow o mo dalodmi onon fof ɗon ɗum gandi ko ɓiɗɗo Saloum ko ɓiɗɗo Sénégal ko ɓiɗɗo kadi latmengue ko ɓiɗɗo Laguem. oɗon gandi golle moƴƴe mawɗe ɗe ɗo watta e Sénégal surtout Saloum surtout Laguem ɗo hoɗi ɗum ɗo ɗe golle hande woni firnde nde woni madarga golle makko moƴƴe ɗe o waɗata. eɗen gandi enen fof neɗɗo wawa gollo e aduna ko ɓuuri moƴƴude ɗo golle baɗaɗe ɗo. on jiiɗo juuɗo suudu Allah machallah kam fuɗɗindu ha Allah waɗi timmi e junggo mum hande kawriɗen ɗo ujjirgol suudu Allah ndu. kala hande ko waɗa ɗo e banggue jawdi ko abide suudu Allah he Allah rewniri ɗum koye moƴƴere oɗo musidɗo mon tedduɗo gorko moƴƴo woni Hammad Paté Sina Soto Sare Abdoulaye Dembo. on gandi nela sallam wi kala mahanɗo Allah suudu e dow lesdi Allah mahanma suudu aljanna. nela sallam haali ɗum. ɓeɓe ngala mbi nelaɗo minen ɓeɓe ngala noon o wi hayso on mbaɗino hen fodde sabbundu molotel Allah mahanon suudu aljanna la siyama suudu fotini. ɗum noon ceerno Hammad ɓulagu ngu yettima, l'islam yettima, diine yettima, Sénégal naɓe fof jettima. kala moƴƴere nde neɗɗo dañatno welto e aduna Allah ceerno Hammad a weltoranama weltere ɓurde noon. saabu ɗe golle ganda koye ko jakumnoɗe ko ɓittinnoɗe ko koranoɗe ko kokranoɗe. ɗe jeehino ha ɗe caggi ɗe cangi Allah waɗi keɓɗa hen kalduɗa e jinnaɗo men baba men Paté Sira e koreji foof pamodirɗon dakkodirɗon. Allah waɗi golle ɗe golla ha tolni ɗo. nden hande woni udditgol jumagol hande woni premier golleteɗe e juma faade Allah. Allah yii golle ma, julɓe ɓe jii golle ma, moƴƴuɓe Allah jii golle ma. minen tal min ñagantoma ko juutde gurdam e kala ko cumbuɗa he moƴƴere Allah subahanahu wa taala tamanma in ha kala ɗo jiɗɗa yetto Allah yettinma ɗon. minen gandi kala moƴƴere nde dañɗa e aduna ko minen ma ndendi